jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe deñiram jamma bela en garti ha hande jokkude ɗo yewtere e nder deftere nde gonnoɗen e dow mum wiyetende keerol nder guesa nde musidɗo Idrissa Alpha Sow. kodde ina jooɗi e jonde yaajde ɗaɗde siis deegowo jiltotoɗo omo huufi biro mawɗo ñantiraɗo gueɗe ganni téléphone aji ina taarimo omo hucciti ordinateur jungo makko ñaamo ngo ina tami dombel ordinateur ngel saaha e saaha fof jungo ngo dilla seeɗa ngo ɓosna dombel ngel kolliroyol ngel wona e regde e darol ngal nata ordinateur ngal bindi ɗi gona e ngabbude walla e jippade so woppi domel ngel peɗeli makko sappo ɗi fof pawo e tappirgal ordinateur ngal o wona e tappude kodde ina ɓoɗɗo bouton ngaji alkule limoje toɓɓe e ma ɗon goɗkon ina cuppiro e darogal ordinateur ngal karalle kese ɗe ina mbebtini gurdam hande ɗam hande ɗereji ustima no feewi e nder bureau ji ko heewi hande tonguirte ko karalle kese mofte ordinateur uji nde sohla fof hebde ɗum ina neewi téléphone no helñi kodde ƴefti a jaɓɓama jam waɗi Seydou Dia mi neldima cimtolngol joni e jokkorde ma email eyi mi heeɓi ko henni jiimi mi saato so wonko fewnite hen mi rutto e ma kodde e cukko mum ko jinduɓe e balɗe ɓe goni koye heblanade mbatu mabɓe kuptidingu mbatu kuptidingu boñ ɓurɗo mawnude e leydi Rwanda ɓe balɗe fof kodde en goni koye tongude windude e ƴewtade lime mabɓe beele ala ɗo jumri woni hen fof foti ko hawrude hay hunde fotani jende 15 goto fotani ɓuftude walla ngakkude kodde ƴewti cimtol golle mabɓe ɗe ɓe golli e hitande ɓennude nde o yurniti kadi heɓɓoji ɗi ɓe jiiɗi siinude e hitande fande nde o tongi jiyanɗe makko e teskuyaji makko o nodduɗi cukko makko e jokkorde mum email kodde yiɗi ko woppirde cukko mum golle laaɓɗe pewɗe juɓɓuɗe kodde ina horsini cukko mum o nde tawno ɓe gollidimo duuɓi kewɗi omo yenana kadi on ina wawi joktade golle ɗe caggal makko ko ɗum ni saabi on suuɓa e nanodiral goomu gardigu ngu fof gam lomtade kodde duuɓi 12 ko kodde ina gollo e o boñ woni banque ɗi duuɓi 5 cakkiriɗi ko kanko woni gardiɗo boño kodde fuɗɗiri ko less ina ngabba ha yettiɗo o gollima e poste uji kewɗi ko adi nde omo suuɓe gardiɗo boño caggal nde kodde heeɓi seedam faago mum baccalauréat o naati duɗal jaaɓi ha tirdi o suuɓi janngude faggude e kisnal gila haade makko gaynude jangde makko tawi société ji kewɗi mantimomo e sandaji ɓurɗi yakorede hewɓe ƴamimo beele omo gollodo e mumen nde o heeɓi seedam faago makko duuɗe towɗe o micci o felliti gollodade e boñ gendi mo Rwanda ardinoɓe boñɓe dañani nimsa hay saaha goto e gollodade ɓe e makko kala poste moɓe kalfini kodde ɓe mbiyata ko on o ɓuuri wawde kala service mo kodde rewno o woppi ɗon batte makko gila e juɓɓudi ha e nanodiral e ballodiral gollotoɓe ɗon ɓe
kodde ina ngabba bureau e bureau service e service haw suba gardiɗo boño duuɓi 5 hande ko kanko woni hoorejo ko kanko tabitinta kala eɓɓoje jewtidaɗi ko kanko tawtoyroyte batuji mawɗi e nder leydi ndi ha caggal leydi sifande makko sari aduna fof o andodiri e yimɓe hewɓe ardiɓe société ji jagorɗe mawɗe e lamɓe e leyɗele yimɓe hewɓe ene jiiɗi jokkodirde makko jiiɗi difnade mo jiiɗi wallikinade mo beele ina ɓamta faggude société ji mumen e faggude leyɗele mumen ko ɗum saabi lamɓe leyɗele Afrique fof cuɓimo kalfinimo faggudu dental dowlaji Afrique ko batu woni batu kodde cakkiriɗo mo waddara e gollodiɓe makko boñ gendi mo Rwanda ko adi omo fuɗɗoyo golle makko kese to dental dowlaji Afrique ko batu woni mbaynigu hakkude makko e gollodiɓe makko caggal duuɓi 12 yo waɗi ɗo e galle o ummugol kodde e boñ gendi mo Rwanda ko nimsa mawgo wonande leydi Rwanda fof sikki ala maɓe daña ɗomtotoɗo mo kono dañde baɗo no makko ɗum weeɓani ɗum fof e waade noon haɗani kadi ko kodde suuɓa ko gardiɗo goomu kalfinaɗo faggudu dental dowlaji Afrique ko weltare mawde wonande ɓesgu Rwanda fof hoorejo leydi Rwanda e hoore mum waɗi hen haalande e ayaw habrirde leydi mum o holliri jaagol kodde ma woppu yolde mawde e boñ gendi mo Rwanda kono kadi ko kodde dañi ko manore wonande leydi Rwanda no didorino yiide ɓiyum ina halfina ko fotini mawnude e tidde ɗum ko welamma mo ala ɗo haaɗi kodde hayso tawi wona ɗo jibina o nehima ɗo o wuuri ɗo o jangi ɗo o andi ɗo yimɓe o andama ɗo e tew o wodudirama ɗo nden noon koye leydi ndi o jeeya kala gonɗo e leydi Rwanda ko fotino ko kodde woni ɗo ko andi e Rwanda ko fotino ko kodde andi ko e Rwanda golliɗo ko fotino ko kodde golliɗo ko on wonti Rwanda najo teleji e radio ji Rwanda fof ko ɗum mbaɗi gardidi kabaruji mumen goto fof ina setto e kodde ko moƴƴi kodde wonti darorgal wonti ñemtinteɗo dokkirteɗo yeruji moƴƴi moni kala ina wasiyo ɓesgu mum yo timto e kodde to ummi to e to woni hande ɗo ko dawal mawgal ko yolde junde ñamde sattude o tacci kodde ko windande moƴƴere wonande yontande hande nde tawde dañal walla laamu waɗata neɗɗo galo walla laamɗo heewi ni ɗo neɗɗo tawi dañal walla laamu walla ni ɗiɗi ɗi fof kono bewre e majjere komto ɗum ha fof ɓoccito e juuɗe mum ete hewɓe ina kawri wonde ɓuri dagmude e ngaalu walla laamu fof ko ngu neɗɗo faggani hoore mum kala ko neɗɗo golli tampani ɗum so dañi hen hunde ina andi no ɗum heɓira ko ɗon kadi o ɓurata teddinde ɗum e rende ɗum e hisnude ɗum laawol ɗiggugol juutgol hayso yettade to fayto ina leeli ko kangol ɓuri wadde hoolare e sodorde raɓɓere kono sukkude ñaatle nde tawno laawol ko juuri ko fof haɗata jahowo yettoyade ko ngol laawol kodde suuɓi e ngol juuti e ngol muusi kono yooɓi ko pellitale muñal kodde dogani o diwani o sorani hunde fof o waɗi ɗum koye nokku mum e tuma mum so kodde suɓama hande halfinama faggudu duunde fonde no Afrique ko hoolede saabi ɗum ko golle makko cettimo
ko Afrique fof yeeri giti mum ko golli ko ɗum noon yoni seede sohlani wondore lamɓe Afrique fof nder nde cuɓomo lamɓe Afrique suɓiɓe mo hande ɓe kalfinimo goomu faggudu leyɗele mumen en goto fof so wonno e sago mum hande tawa ko ɓiɗɗo leydi mum sabu ko farnoto lamɓe Afrique hewɓe nani code gila jiyani ɗum hewɓe gandirimo ko deftere makko gaynirde jangde juuɗe towɗe kodda waɗi deftere mum gaynirde jangde koye faggudu leyɗele Afrique tiitonde mayre ko ngaluji duunde Afrique hol gartam ɓesgu Afrique jogui hen wittoji makko nawimo e leyɗele kewɗe e Afrique o yillima duuɗi jaaɓe ha tirde mawɗe o jooɗidima e janggoɓe jangguinoɓe wittoɓe seltuɓe o wiñima e deftorɗi kewɗi o hippiti defte limtinde o lumbima e kelle sariɗe e internet kodde yerodiri ngaluji jiireteɗi e leyɗele Afrique kewɗi o yerodiriɗi e ngaluji jiireteɗi e duuɗe goɗɗe ɗe o yenana Afrique jooɗi koye ngaluji ɓutiɗi ɗum fof e waade noon haɗani ha hande rafiji nattuɗi tawede e duuɗe goɗɗe ɗe ina mbara ujunnaji Afrique naaɓe kala saaha kala temedere ɓiɗɗo Afrique naajo tolniɗo e gollade ko ɓuri feccere e mumen ala ko golli Afrique ina jogui leyɗele jaajƴe dime e maaje belɗe ɗe ɓeɓata kono haɗani ha hande Afrique ko ma jiggoyo nde ñaama nde tawno jiggore hebbinta reedu heege jaalima e duunde Afrique nge saabima rafiji kewɗi jooɓotoɗi pittali Afrique naaɓe kodde namnima namde kewɗe o rokki yiyande makko e caɗele faggudu duunde Afrique e nder duunde Afrique ko société ji ummiɗi leyɗele goɗɗe duuɗe goɗɗe kalfina jaltingol e baylugol ngaluji Afrique naaɓe ete ko heewi e golle mabɓe ko jamma gollorte ɓiɓɓe Afrique naaɓe ɓeɓe gollotoɓe yogo hen ko posuji mumen tan kilni kodde ina laaɓa Afrique ina jogui anduɓe wawɓe ɗowde usine aji mawɗi wawɓe yaltinde ngaluji gonɗi less leydi e gonɗi e nder maaje kono ɓen ko joñaɓe mbawka mumen heptinaka caɗele Afrique ko ɗaɗi mum kewɗi koko gonti buruti kodde yi hande leyɗele mawɗe ɗe nani jirodira Afrique kala hen leydi ina yiiɗi jokkodirde gollodirde Afrique kono omo andi wona gilli mabɓe Afrique wona jurum mabɓe e ngu ɓesgu ñoolagu foti noon moni kala ko haaju mum humtata ko faggudu mum ɓamtata won hen mbiyata ko ene jiiɗi darnude gostodiral hakkude leyɗele mumen e leyɗele Afrique taw ko fewjoɓe no postori ngaluji Afrique naaɓe ha laaɓa goppiri ɗumen caɗele ɗe ngala ɗo kaaɗi e tongol deftere makko kodde holliti Afrique seera ha e ɗe caɗele ɗon ɗo laamuji leyɗele mum ndentinani doole mumen e fannuji ɗi fof o eeri Afrique naaɓe nde ndentinta peeje mumen e miijoji mumen to banggue dawrugol faggudu ndenka kisal leyɗele mumen eko nendi hen kodde wasiyiɓe nde ɓe jogoto hoolare e koye mabɓe ɓe jogo hoolare e ɓesguji mabɓe ɓe joyito e doole mabɓe e peeje mabɓe ɓe gonɗino gollade lamɓe Afrique naaɓe hewɓe caggal nde jangi deftere kodde nde ɓe mbaddi e mum jokkodiri keeriɗe hewɓe hen kutorima miijoji makko ngam ɓamtude faggudu leyɗele mumen leydi Mauritanie gila koninkoɓe metti laamu e cukñe kala laamiɗo wiyata ko wonta ummade laamu homtiɓe haaɓe cikkata koɓe gona maayoɓe dadiɓe ɓe hay goto ala hoolare goɗɗo
jamfaaji e kuddetaaji ngalaa e galle ko waɗatnoo watti colonel Minhu liɓii laamu ngonnoogu ɗoon ko ina boye duuɓi 20 kanko e dadiiɓe woɗɓe juɓɓini kuddeta o hujja maɓɓe ina hawriti e yiyande yogo e ɓesgu leydi Mauritanie laamu ngonnoogu ɗoon ngu bonnii leydi ndi haa ɓuri ko bonnoo ko ɓe njeeyi ngaluuji leydi ndi fof haa laaɓi ɓe ndesndoyi kaalisaaji ɗi caggal leydi jooni ɓe ndonkitii ko ɓe njeeyi ko leyɗeele waalo ɗe ɓe duttini leyɗeele ɗe miskineeɓe ndemannoo ina nguurni heen galleeji mumen ko ɗeen ɓe njeeyi leyɗeele goɗɗe galɗuɗe ko ɓeen ɓe totti yo ndem heen ko njiɗi so coñii ndimde e laaɗe diwooje walla laaɗe ndiyam faara leyɗeele mumen haajuuji maɓɓe ngalaa e ɓiɓɓe leydi ɓee to ɓeen njiɗi fof yo kuccu kamɓe ɓe kiilni tan ko heɓde ngaluuji tawa ɓe tampaani min ko wii ko alay sago ɗum doka nde o liɓi laamu ngu konngol makko gaɗol ngol ngol huccini e ɓiɓɓe leydi Mauritanie ko rokkude ɗumen hoolaare o wii ɗumen yo nganndu tooñannge gasii e leydi Mauritanie addimo ko ittude ɗo fenaande nde fenaande hannde Mauritanie yaarude yeeso o noddi denndaangal ɓiɓɓe leydi ndi nde noototoomo mballa mo e tabirindu miijo makko ngo o holliriiɓe kadi o ardaani jooɗaade e jappere laamu woni miijo makko o yuɓɓinde subngooji laamɗo leydi ndi ɗo e duuɓi daɓɓi tawa ko subngooji laaɓɗi dewɗi laawol ɓiɓɓe Mauritanie-naaɓe cuɓanoo koye mumen mo keɓtini tawa ina kooli ɗum e yiyande makko koninkooɓe poti ko wonde ko reenooɓe leydi e kisal ɓesngu mayri kono wonaa hooɗondireede jappere laamu min ho fuɗɗori golle mum ko yamirde yo bindirgol ƴettitte kala Mauritanie-naajo mo heɓaano winndiraade yo winndire fewnane kayitaaji mum hay ɓiɗɗo leydi gooro hoto haɗe hakke mum ɓurɗo jojjude so hettineede leydi mum o teŋtini wonde woni faandaare makko ko artirde potal hakkunde ɓesngu leydi Mauritanie birooji bindirgol udditaa e leydi ndi fof to caggal leydi kala ɗo ambassade Mauritanie woni biro bindiroowo udditaa ɗon Mauritanie-naaɓe wonɓe nder leydi e boowal leydi fof binditi keɓi kayitaaji mumen haa timmi kodde fewnu kayitaaji mum Mauritanie ko Addis Abeba laamorgo leydi Éthiopie nde o heɓi kabaru wonde bindirgol ɓamti birooji bindirooji udditaama e ambassade uji leydi Mauritanie gonɗi caggal leydi o fini o dawani ambassade Mauritanie gonɗo Addis Abeba kodde yetti tawi arɓe winndiraade ina mbaɗi gorol juutngol o jokki heen gila nde o yetti nde yimɓe ɓe keɓtinimo leelaani kabaru o yettoyi gardiiɗo ambassade o gardiiɗo ambassade o ari tawi kodde ina darii e gorol juutngol o salmini ɗum haa sadi joofi o naamni kodde haalinimo ko addi ɗum o yiɗi yaadude kodde to bindiroowo to mbele on ina winndira kodde ko yaawi kono kodde sali kodde hollirimo waawa juude ɓe yimɓe wonɓe yeeso mum heetto e yeeso sabu alaa fof ko ɓuri ɓe ɗo kamɓe fof koɓe ɓiɓɓe leydi ete kamɓe fof ko huunde wootere addi ɓe nden noon adiiɓe arde ɓe ko ɓeen poti adaade winndiraade hay gooto fotaani faweede walla ɓurneede e goɗɗo o gooto fof ko goppuɗo haajuuji mum ete moni fof anndi tan ko haaju mum kodde darii haa gorɓe mum jetti o winndiri kodde heɓi kayitaaji mum fof
kayit jibinande kartal d'identité e passeport. Eyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten hañano wonde so Allah jaaɓi caggal noon nde jiiɗen nde rewe kodda caggal nde yaltuno leydi Mauritanie ɗanni ha Allah walli ɗum heeɓi toon darja mo heeɓi o ha Allah walli ɗum kadi o winditima o dañi kayitaji Mauritanie nde noon jewte paɗe so Allah jaaɓi payeten koye gartal kodda e leydi Mauritanie ha jiiyen ko artiri e kadi ko addani leydi Mauritanie ɗum noon koye jewte paɗe woni so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama.